أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe an julɓe tedduɓe, teddirɓe diina l'Islam, kala ka wawɗo wonde e aduna Allah on fuu, kala ka wonɗon men e ndaarude. Haray musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminaango diina, salminaango l'Islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan on fuu moɗon, hara ko jeyaaɓe yimɓe aljanna. Yo Allah waɗu kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo li wajhillah, jeyaaɗo yimɓe aljanna. Yo Allah ittan mo andeeji, yaafano mo faatiiɓe makko, ndikkinana mo nawnuɓe makko, ɓeydana mo siko jogiiɗo, okkara mo so tawi ko mo jogaaki, ya rabbal alamin. Haray en artii ka dars meɗen hannde ɗiɗaɓo ka page meɗen Facebook Laawol Kisal ɗo, inchallah, ko yowondiri ko honno laaɓirten, bi maana at-tahara. Hanki en wanno dars ara non, inchallahu, en continue ɗo yeru darsji 20 bi iznillahi ta'ala, si tawi muyowo o muuyi. Hannde wino ko yewteten ɗo hannde, inchallahu, ko anwa'u tahara, nooneeji laaɓal ɗin, maa ɗum nooneeji no laɓɓinorte non. Ko honɗum e honɗum waaweten laɓɓinoraade? En yewtino hanki nooneeji laaɓal ɗin. Hannde non ko honɗum e honɗum, ko piihun honkun e honkun waaweten ƴettude, tawata si en tuuni, kun ɗon si en gollitirii kun, kun waaway en laɓɓinde. Haray karamokooɓe ɓen ka raɓɓiningol yewtere nden bi iznillahi ta'ala, haray ko piiji ɗiɗi, ko l'Islam on, ko sariya on waɗi, ko goɗɗo waawata laɓɓinorde. Ara nun kon ko at-taharatu bil ma, ko laɓɓinorgol ndiyam. Ɗiɗaɓun nun ko at-taharatu bis sa'idi tahir, tumbere laaɓunde, ko ɗum woni leydi. Jooni non, ɓe inni at-taharatu bil ma, laɓɓinorgol ndiyam ɗam huwal aslu, ko ɗum ɗon woni lasili on. No anndaa goɗɗo si o tuuni, ma o tuuniraama, ko o laɓɓinorta ko ndiyam. Ndiyam ɗam, ko ɗum ɗon woni daƴƴere nden, lasili on kala ko tuuni, ko conci, ko ɓanndu ndun tuuni, ko nokku on tuuni, kala ko tuuni, ko ɓe innata addee ndiyam ɗam fii en waawu laɓɓingol ɗo nokku ɗo, looten mo, ma lootoɗen, ma wuppen, ma fitten, en tout cas ko ndiyam ɗam woni lasli on. Jooni non ɓe inni ndiyam ɗam kadi ɓe inni fa kullu ma'in nazala minas sama. Kala ndiyam saaƴuɗam iwi ka kammu, memi leydi ndin, aw kharaja minal ardi, ma ɗam yaltinaa ka nder leydi, wa huwa baaqin ala aslihi, hara hiɗam lutti e lasli majjam on, lasli khilqatihi, no Allah tagiri ɗam non. Mi fillito, kala ndiyam iwɗam ka kammu memi leydi ndin, e kala ndiyam yaltinaaɗam ka nder leydi, hara hay huunde waylaari ɗam, hay huunde sansaari ɗam, dakamme majje on, barngol majje on, noone majjam on, couleur majjam on, sansaari, ɗiɗo ɗi sansaari, wo fa huwa tahurun, haray ɗam ndiyam ɗam ko laaɓuɗam. Ko résumé yewtere nden ni. Ndiyam iwɗam ka kammu, ma iwɗam ka nder leydi, no ɗam yaltinira wo ka nder leydi. Hara dakamme majjam on, barngol majjam on, mbaadi majjam on, hay huunde e muɗum sansaari, haray ɗam ndiyam ɗon ko laaɓuɗam. Ɗam ɗon ɗam laɓɓinorte, ɗam gollitirte kadi. Si en defay, en gollitiray ɗam. Si en yaray, ɗe waawi ɗam gollitirde. Si en wuppay, ɗe waawi ɗam gollitirde. Si en salligoto, ɗe waawi ɗam gollitirde. Si tawi en loototo lonngal, haray ɗe waawi ɗam gollitirde. Kala ko hatonjini, foti ga ka dewe, foti ga ka aadaaji, haray ɗam ndiyam ɗon ko laaɓuɗam, laaɓuɗam, laɓɓinoojam kadi, laɓɓinorteeɗam kadi. Jooni non ɓe inni, ɗam ndiyam ɗo kadi, yutahhirul ahdasu wal ajnas wal akhbas. Ɗam laɓɓinay kala ko wi'etee tayre, si ko heɓuɗo lonngal, maa hara ko takkitoyiiɗo hurgo, haray ɗam ɗo ɗam laɓɓinorte. No woodi karamokooɓe goo wi'uɓe, haray kamɓe ndiyam ɗam, si tawii tun hara ko wayli ɗam kon, ko ko laaɓi, ɗam ɗon ɗam laɓɓinorte few. Mi fillito, si tawi hara ko wayli ɗam kon, dakamme majjam on changi, barngol majjam on changi, noone majjam on changi, kono hara ko changiri ɗum ɗon kon ko ko laaɓi, masalan, sukkar ukko e muɗum, ɓe ɗam ɗon hatta ɗam salligore. Karamokooɓe non fof hiɓe fotti. Kala ko changi ndiyam ɗam, dakamme majjam on, ma barngol majjam on, ma ɗum noone majjam on, couleur majjam on, si tawi ko ko tuuni, woni ko changi ɗam, haray ɗam ɗon ɗam tuuni. Ɗan ɗon ɗan laɓɓinortaake, naa ka dewe, wonaa ka aadaaji. Ɓe yeddondiri non nokku ngootum pet. Est-ce que si tawi ɗan changiri hara ko ko laaɓi, ɗan waawete gollitireede ka dewe? Woɓɓe inni hii, ɓeya inni o waya. Ɓeeɗa ɓe fuu ɓe fotti non, si tawi ka aadaaji, ka yarugol, ka lootagol, ka defirgol, ɗan ɗo hiɗan gollitire fottaango maɓɓe. Ɓe lurri non si tawi hara ko ɗan changiri kon ko ko laaɓi. Sukkar ukko e muɗum. Ɗum non ko ko laaɓi. En gollitiray ɗan fii salligagol, ka en gollitirta ɗan haray fii salligagol. En lootoray ɗan longal, ka en wata ɗan lootoraade longal. Almuhim, yeru ko on tigi faami e muɗum kon e konnguɗi ɗin ko honɗum jiccinten. Kala ndiyan, si ɗan changi barngol majjan on, sa waɗi ɗan ka hunduko, a anday tigi tigi on goɗɗum changi e majjan. Ma sa waɗi ɗan ka kine, a anday goɗɗum changi e majjan. Ma sa yii hiɗan jooɗi, a anday pellet ɗan ɗo ɗan iwi ka ɗan wontuno ndiyan lasli mum ɗan wonti goɗɗum go, haray ɗan ɗo gollitiren ɗan ka aadaaji, kono wata en gollitir ɗan ka dewe, ka raɓɓindingol. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, jooni non noone ndiye ɗen, en yewtay ɗe ɗo fuu, ndiyan kala heɓuɗa e ɗan ɗon, ɗan ɗon hiɗa waawi ɗan lootoraade longal. Ɗa waawi ɗan salligoraade, hiɗa waawi ɗan gollitirde ka aadaaji e ka dewe. Ma'ul bahar, ndiyan maajo, ndiyan maayo. Maaje ɗen, ɗan ɗon ndiyan ko gollitirte ɗan. Dalil meɗen e muɗum, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "Innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay." Wo ndiyan ɗan ko ɗan laaɓuɗan, wo hay huunde waawa tuuningol ɗan. Ɓe innuɓe ɗo ɗan naanen, si tawi kon ko ukki ton kon, hara ko ko laaɓi, ko ɗo ɓe dallinori wondema hara hiɗa waawa gollitireede ka aadaaji, hiɗa waawa gollitireede kadi ka dewe. Si tawi ɗum ɗon feƴƴi, ma'ul anhar, ndiyan canɗi ɗin, ɗan ɗo kadi ko gollitirteɗan. Façon tati on e diye ɗen, ma'ul matar, ndiyan toɓo. Haray non mi sarta ɗo seeɗa, toɓo ko ndiyan saaƴojan ɗan. Kala ndiyan saaƴuɗan, ɗan ɗon kadi haray ko laaɓuɗan. Ma'ul uyun, ndiyan weenduji ɗin, aynun ko weendu. Si woni uyun, haray woni ɗi buyi. Weenduji ɗin, ɗan ndiyan ɗon kadi ko gollitirteɗan ka dewe, ko gollitirteɗan kadi ka aadaaji. Si ɗum ɗon feƴƴi, jowaɓan ɗan ma'ul abar, ndiyan koloyji ɗin kadi. Ndiyan koloyru kadi lasli muɗum ko gollitirte ɗum ka aadaaji, ko gollitirte ɗum ka dewe. Sina tun haray fewndo ɗe wiya ko subhanallah, koloyji goo hino ton tele wano a Konakiri sa ƴawni ɗan, a sennindirta ndiyan ɗan, e si tawi hara joni ko poussière, ko nduggu ƴettuɗa waɗɗa e ndiyan go, hakke ko tawata ɗum anni. Yo Allah ittan en ɗum ɗo, sollana en no yaawiri, o newori ya rabbal alamin. Si ɗum ɗon feƴƴi, ma'ul ko awdiya, ko ndiyan haray ko wiyete kon ka weenduji, weenduji waadi, ma ɗum ka ayndeji kadi, aynde. Ndiyan goo kadi haray ɗan ka aynde ni, ɗan ɗon kadi ɗan gollitire fii longal, ɗan gollitire kadi fii salligi, ɗan gollitire kadi fii yargol, ɗan gollitire kadi fii ka aadaaji. Aadaaji ɗin ko wano ka defirgol, ma ka lootagol, ma wuppirgol, sifa wano wa ɗum ɗon. Ma'u thalj, ndiyan neige, enen inne marmalle. Marmalle ko ɗum woni glace. Si ndiyan saaƴi ni joni wonde tippoday e marma, haray non ɗum ɗon kadi hino waawi gollitirdeede kadi haray fii ka aadaaji, no waawi gollitirdeede kadi haray ka ibadat ka dewe. Ndiyan sakkitoran ɗan ko ma'u zamzam. Ndiyan zamzam mo annda, ndiyan zamzam ko ndiyan iwɗan ka aljanna. Ma'u zamzam tuppitagol majjan ko ittaɗan ka aljanna. Ko ɗon Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe maaki kadi ma'u zamzam ko lima shuriba lah. Ndiyan zamzam ko kala ko yarirɗa fii muɗum. Sa feƴƴini anniye on haa moƴƴi, hiɗa yarirde ndiyan zamzam fii yo Allah okkore gandal, bi iznillah yo okkorte gandal. Sa yariri ndiyan zamzam bi iznillah fii yo Allah okkore zurriya, o okkorte ɓiɓɓe. Sa yariri ɗan fii yo okkore jawdi wondude nafa e barki, giya e barki, O okkorte kadi so tawi ko sabu ɗum ɗon kadi woni ko yarirɗa. Kala ndiyan Zamzam ko yarirɗa kon fii mum wondude e anniye laaɓuɗo, ko ɗum subhanahu wa ta'ala woni ko okkoyma. Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma, oɗo sahabajo, kanko nde mo yarayno Zamzam, no tawa e du'awuji ko wi'ayno, "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala." Kanko ko du'a ɗo o jangayno. An kan noon si tawi hiɗa nawni, yaraɗan toroɗa Allah, yo Allah okke cellal, o okkete cellal. Yo o okke ngurndam waɗaɗam barki, o okkete ɗum ɗon, haray si tawi pellet anniye ma o moƴƴi. Joni haray mi fillito ka resmugol, ko laɓɓinorten ko imma ndiyan, ko ɗum ɗon wasli on, ma ɗum honɗum ɗiɗaɓum ku wonɗen arande joni, inchallah. Joni noon, si tawi noon en heɓari ndiyan, ko at-taharatu bis-sa'idi tahir, ko laɓɓinorgol mbulmbuldi, ma tumbere laaɓunde, ko ɗum woni njaare. Kala ka a wawari salligade, kala ka a wawari lootagol, haray hande kadi ko tamamuye. Si tawi goɗɗo, masalan, ndiyan ɗan hino woodi, kono o ndaari o tawi si o memi ndiyan ɗan, ɓeydanay mo nawnaare, haray koye o taamo. Si tawi goɗɗo ndiyan ɗan hara hino woodi, kono hara hino ɓuuɓi, himo huli taw o salli goɗɗam, ma wata o looto ɗan longal, haray hande kay provocanay mo nawnaare, ma mayde e nder muɗum, haray hande kadi koye o taamo. Si tawi goɗɗo himo barme, ma himo opéra, si tawi hara o salligike o ɓuɓɓini barme o ma opération on, neɓay ha hara sellari, oɗo kadi haray koyo taamo. Si tawi goɗɗo go kadi, masalan, o fini bimbi tawa himo wondi e longal, wano enen wonɓe Europe ga ma Amérique sifa ga on, a yehi a ndaari a tawi ndiyam wulɗan ɗan hino kupi. An hiɗa wondi e cella, kono ndiyam wulɗan ala, ko fewndo hiver, fewndo jangol. Sa memi ɗan ɗon a se ka labtani woni ko finiroyta. Oɗo kadi haray hande kadi ko yo taamo. Tamamuye mo watta ɗon on, on tamamuye ɗon ƴettay place longal ngal, ƴetta place salligi on. Ko ɗum andirten ad-dinu yusrun, diina kanko newi ka, "Wa ma ja'ala alaykum fi ddini min haraj." Allah waɗa naari on ka nder diina hunde sattunde. Ndaare musidɓe julɓe newagol. Hari si ko a salligo, ko salligogol ko annduɗen kon fof. Joni noon si yewti si tawi ko yatamo, ko juuɗe ɗen pet e yeeso ngo. Ɗum ɗo yoni ko lototonoɗa longal, ɗum ɗo yoni kadi ko salligotonoɗa. Fa ya subhanal hayyi allazi la yamut. Ko ɗo wiyete Allah, ko fa'alu lima yurid, ko faala wo waɗata. Ko kanko andi ko honɗum innani en salligo, ko kanko andi en ko fiyo no innani en taamo, ko fiyi en laaɓu. Joni noon wayni so tawi a wawata memude ndiyan ɗan, hara joni ya yondinor tamamuye on. Tamamuye on wawa ƴedde place longal ngal, wawa kadi ƴedde place salligi on, hara ko juuɗe ɗen tun ƴettuɗa, tappuɗa ka leydi, fofindirɗa ɗe, sorkindirɗa ɗe, fittuɗa ka yeeso ma. Ɗum ɗo wawi yonude. Ko kanko andi ko honɗum watta julde, o inni sa waɗi ɗum ɗo haray o weltodira ni. Si tawi condition ji ɗin timmi, en yewtoya yeeso fi salligi, en yewtoya yeeso kadi fi tamamuye. Haray hande ko wonɗen ɗo, ko fi piiji ɗiɗi, ko honɗum e honɗum goɗɗo wata laɓɓinorade, manditoɗen moƴƴa, ko ndiyam woni ko laɓɓinorte. Si tawi ndiyam ɗan heɓari, haray hande kadi koye yahu ka mbullari, ka njarendi, ma ka tumbere laaɓunde, gollitiren tamamuye. En andi ɗo hande, tamamuye on hino wawa ƴettude place longal ngal, mo wawari lotade longal, sabu angal ndiyam wulɗam, ma sabu angal heɓugol ndiyam, ma ɗum hara saba sa memi ɗan joni, barme ma on o ɓurtay tiiɗude, ma ɗum hara cellal ma ngal ngal nettay ha hara a ndikkari, oɗo haray si diina kay yamirimo, haray yo tamo. Joni en andi ɗo haray hande kadi honɗum kadi, haray façon ndiye ɗen, haray si tawi ndiyan ɗan, none majjan on sanzari, dakambe majjan on, mbelanduri majjan on, barngol majjan on, ɗi piiji ɗo tati sanzari, haray hiɗe wawi ɗam gollitirgol ka dewe, ɗe wawi gollitirde kadi ka aadaji. Si tawi ɗiɗo sanzi, hara ko sanziri kon koko soɓi, koko tuuni, en gollitirta ɗan ka dewe, en gollitirta ɗan ka aadaji. Si tawi hara ko ɗan sanziri kon, haray koko laaɓi, haray en gollitirta ɗan ka dewe, kono en gollitirta ɗan ka aadaji. Haray en andi ɗo hande kala mo heɓari ndiyan, haray ko yo tamo. Joni noon masala goto, si Allah hoddiri goɗɗo o heɓari ndiyan, o heɓari kadi kaw tamo few, wo jeere juulugol ngol yoni, waktu on feƴƴay woni. Ene, joni ɓay o heɓari ndiyan, o heɓari ka o tamo, Ko honno o gerdata, o accay waqtu on feƴƴa, haa nde o heɓoyi wo goɗɗum e majji, kaa ko honno o gerdata? Karamakoɓe ɓen ɓe wi'i, haray ko yo juulu e alhaali makko on no woniri ɗon, o salligi, o salligaaki, o taami, o taamaaki, kono waqtu Allah on waccata o feƴƴira mo. Subhanallah. Ko ɗum holli jaka yo nde julde, ala hay e nokku ka julde nde wawete ittede e hoore bani Adama gorko, si wona hara ko hakkille ɗen iwi ka hoore makko. Sonnaajo on kadi, julde nde wawata iwde e hoore makko, si wona hara ko hakkille makko ɗen iwi, ma hara himo jibini, ma hara himo fiilaade. Ko ɗi alhaaliji ɗo. Si wona ɗiɗo, alhaali ma no wonirɗa wo, alhaali ma no wonirɗa, ko julde nden, julde nden, julde nden. Kala ko wawata yaadande ma e julde nden, ko ya naɓor. Kala ko wawata yaadde e julde nden, ko ya woppu, ko ya wallin. Ɗum ɗon haray ɗum moƴƴanama ka gurdam ma, moƴƴanama kadi ka mayde ma. Musidɓe julɓe tedduɓe, kala farilla mo annduɗon, kala farilla mo annduɗon, bani Adama farlama, Allah inni yen waɗu, ma wi yen accu. Foppu muɗum o nuli Sayyidina Jibril alayhi salam, ari tawi Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Makka e Madina, o yeetimo waɗe ɗum ɗo, acce ɗum ɗo. So waɗi ɗum ɗo, yahay aljanna, so waɗi ɗum ɗo, yahi yiite. Si wona julde nden. Julde nden Allah nulu Jibril. Ari ƴetti Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e nder Makka, e puccu no wi'e Buraq. Ɓe yehi haa ka kammu jeɗɗaɓo. Nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam tawoyi Allah subhanahu wa ta'ala, o ƴetti nde julde o jonni mo. Kala yeebuɗo julde nden o yeebi diina makko kan. Kala ñinnuɗo julde nden o ñinni diina makko kan. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo as-salatu imadu din, ko julde nden woni dosɗal tugalal principal wal ngal e diina kan. Faman aqamaha faqad aqama din. Kala ñinnuɗo julde nden haray o ñinni diina makko kan. Waman hadamaha faqad hadama din. Kala yirbinɗo julde nden haray diina ka yirbiri sengo makko, ɓay diina ka yirbata. Julde nden, julde nden. En fop meɗen feere wo ala, feccere feere wo ala. Ko hande, ko jango, ko joni, mi anda, a anda. Kono pellet en fop meɗen en maaye. Se maayi ko adete ɗen landitoyede yawmal qiyama ko julde nden. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawmal qiyamati ko as-salah." Ko jiyangel ngel adete hasiboyede yawmal qiyama ko julde nden. "Fa in salahat salaha sa'iru amali." Si tawi nde moƴƴi, Allah yaafike ko lutti kon. "Wa in fasadat fasada sa'iru amali." Si nde boni kay, haray ko lutti kon fof kon boni. Yo Allah moƴƴinan en. En hewtoya e fii julde nde yeeso. Ko yewtirɗen ɗum ɗo, ko fii si tawi alhaali ari, sattirima hiɗa ɓitti, a heɓaari ka salligoɗa, a heɓaari ka taamoɗa, a wonda e laaɓal, waktu o yoni, ta accu waktu o feƴƴa, juulo e alhaali ma o. Si tawi yahunooɓe jihaadi, fi sabilillah, wownooɓe waɗugol gere hakkunde julɓe e ɓe wona julɓe. Ɓeeɗo leere juulugol ngol yoni, Allahu subhanahu wa ta'ala hoyfinanaari ɓe. Innaari jooni ɓay ko jihaadi wonɗon e wadde. Jooni acce haa tuma hewtuɗon juulon. Ko Allah inni, haray ko yon fecco pecce ɗiɗi. Ɓeya waɗa hare nden, onon juulon. Mi sikka ko enen heɓata ɗo hande nganto, sabu golle, sabu formation ji, sabu ɓiɓɓe, sabu rewɓe, sabu moodiɓɓe, ma sabu ɗum ɗo, jokkereji en ɗan, heɓe nganto feƴƴinen waktu Allah subhanahu wa ta'ala o. A anda ka o ma feƴƴirde ɗon, sa hewtoye ka suudu. Mi accu ha mi hewtoye ka suudu mi juula. Amara garanti a hewtoye ka suudu. Hiɗa ƴettude transport en commun, métro, hiɗa e auto ma, hino tram, hino bus. A anda si Allah ƴettitatama ɗon aɗa hewtoyde. Ko honɗum innoyta Allah? Hari miɗo gollude, ko ɗum ɗon hanno mi juula waktu ma on, ha o feƴƴiri lan. Allah no inno ma to, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi addirari goto e moɗon e hoore o aduna sina fiyo rewan. Ko julde nde woni principal e dewal ngal. Jonno welsinoɗa ɗum ɗon. An e Allah on signino contrat, o inino, "Alastu bi rabbikum?" Wona min woni joomi mon? Wiɗon bala, en fo wiɗen pellet ko a woni joomi amen. Min waɗay ko wiɗa kon, ko ɗum waddiri en ka hoore aduna ɗo. Jonno mi ara mi signa contrat min e goɗɗo goo hande kadi, mi accita contrat mo mi signi ɗum on e Allah subhanahu wa ta'ala. On ɗon mi waɗa mo ka ley teppe an, mi yetta o ɗo mi rondo, ɓay ero e doro ala hande kadi heɓoto. Yo Allah okkan, okka en fo meɗen battane moƴƴo. Yo Allah moƴƴinan en ka meɗen immoɗen yehen, hara contrat ji ɗin ton fop ka ministère ji fop, hara si leere juulugol ngol yoni juulete. Yo Allah moƴƴinan en ka wonɗen ɗo, moƴƴinana en ka meɗen. Jogiiɓe andeji yo Allah ittan ɓe, nawnuɓe ma nawniraɓe yo Allah on sellinan ɓe, marɓe yo Allah on ɓeydan ɓe, ɓe jogaki yo Allah on okkorɓe. Ɓe mawɓe mum faati fop yo Allah yaafoɓe, luttuduɓe e mawɓe mum yo Allah ɓoynduɓe e maɓɓe. Ɓe zurriya mum feewi ɓen fop yo Allah on tabintinɓe. Kala mo zurriya mum ɓoyli yo Allah fewnan mo. Kala jogiiɗo annde e sohla e wonki muɗum, mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on ittan mo. Kala feƴƴiniroyɗo nde yewtere ɗo sabi Allah, yo Allah ittan mo annde kala ko o jogii. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo fi sabi Allah, haa goɗɗo waawi nde nafitorde, yo Allah on dandu mo lette qabru. Kala feƴƴinoyɗo nde yewtere ɗo hara ko li wajhillahi ta'ala, yo Allah waɗan mo ɗum sadaqatun jariya, ko jalbinani mo ka qabru makko, ko waɗi fayɓe makko ɓen hunjiiɓe e Qur'an. Hara inchallah en janngo, si tawi jon janngo jaɓi, ka page meɗen ɗo, Facebook Laawol Kisal ɗo, en yewtu e hara janngo inchallah noneji soɓe ɗin, en yewti noneji laaɓal ɗin, e ko honno yon ɗum laɓɓinorte, janngo ko noneji soɓe ɗin inchallahu, si Allah acci en haa janngo. Ko wonno ɗo ɗo ko musidɗo moɗon Abdallah Jolof Bruxelles. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.